acca noon ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewɓe ayaw habrirde Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono weltanade mon kala saaha to gonɗon ene gonirɗon on paami tigui émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabɓe hoto yewne ceerno actualité ceerno buzz ceerno mo ganduɗa aduna o foof ni namnomo to woni ko on émission gartuɗon foof noon ko weltinde mon e jalnude mon kono fof e dow needi taw débordement hay goto ala kono hade nden ko salminɗa hilfaɓe diine hilfaɓe aada toɓe goni e ɗoɓe goniri kono en calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ko dade ma Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro nangue e hoore kene en calmini Touba Tiwawon Ndiassane Layen kala to kilifa diine wawi wonde e nder Sénégal en juurima en calmini en ñaguima duwaw kono kala to kilifa diine woni e nder Fouta en ñaguima duwaw en mbi yo duwono Piindi TV yo duwono kadi wonoɓe commentaire ɓe e yeɓoɓe Ganndal Thierno Mody Aidara kono hade nden mi totta ceernam Thierno Mody Aidara taɗum nelade hande o fi ko vert zone mo komi anda vert zone o noon tawi ko jejjiɗo rouge o pour cette drapeau Sénégal walla won vert zone goɗɗo mo yiiɗi hen haalde ceerno salamu aleykum eyyi waleykum salam ko drapeau nafoore eyyi moƴƴi yewte goɗɗo drapeau nafoore ande addiɗo drapeau kala ko natɗa tan mbaɗa hen politique eyyi ande addiɗo drapeau an jogori wonde babiraɓe nayeɓe ɓen ɗon yahoɓe ha nayo tan gona politicien ji Kalidou guila ƴewɗa wutte a yiyani rouge ganda wona drapeau Sénégal wona ka joddomi namdoma nafoore pour mbaɗen ɗo politique kono mi namdota ko eyyi mi salmini kala daaro Piindi TV noɓe goni e toɓe goni e noɓe goniri eɗen calmina ceerno men Sérif Matar Ba kala debbo gorko suka e mawɗo daaro émission no waɗa commentaire no waɗa like de joni kam nandide de joni ka boɗo brase mbaɗawo like en kam fof ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo salminimon juurima nanɗona en calmini kadi technicien ji ɗi e caméra manuji e kala dowoɗo e Piindi TV kono ceerno hande aɗa émission Ganndal Thierno Mody fotino wadde anniversaire mum bon ko ɓooyi kono waɗani ɓooyi par ce que en ngala kalis eyyi ɗum kam gonga duuɓi tati eɗen jiiro sponsor 3 ans de souffrance eɗen jiilo sponsor en ngala kono hande eɗen mbawi wiide alhamdoulillahi rabbil alamin en dañi ballowo émission o hay ɗum ne ko ballal te o wallirano boom sababu nde yo yaltu mais o wallirno ko sababu nde Allah kono enen nde kala o mbaɗanɗo men moƴƴere en kaalata sehil men ceernajo no wiye ceerno Amadou Louti Ba ceerno Amadou Louti Ba gonɗo toon to Ndande miñum ceerno Cheikh Louti wona gonga à partir de hande kanko woni sponsor émission o kala jiɗɗo noon toɓɓaneɗe ko fulɓe ɓe mbiyata toɓɓaneɗe darande walla ko fate piiɓi walla condi walla ɓandu mettudu jiɗɗa ɓandu ma weela lotoɗa Ganndal kam nana Ndande jooɗi o wi o yiiɗa photo makko hollire o yiiɗa vidéo waɗe hay ko kalten ko yiiɗano ko mugganiɗo tan te cukalel tokosel mo ganduɗa hay min hecci mo min de mbaɗa wawi mo jibi wadde Allah ƴewata to weela tan waɗa ɗon Ganndal hande kanko woni sponsor émission numéro makko noon nanɗon yawta e ba écran o numéro makko nanɗon yawta son cohlima oɗon mbawami noddude ko minen ƴetti garante o ceerno men ceerno Mody eyyi Kalidou aɗa andi saaha aɗa wiya neɗɗo loota neɗɗo pour dañ walla neɗɗo loota neɗɗo pour udditan mbiya ko tahi o lootani hoore makko eyyi kanko sa yeehi galle makko walla wuuro makko sa yeehi wuuro makko Ndande aɗa andi Louti Ba jibinta yalta jaale sa yeehi ma andu koye hoore makko adori pulaagu nan ɗon Ganndal nan ɗon bammaɓe ala mo anda ɗum toon jeyata nayni pija e nder sal eyyi ɗum kam min fayi hen yiteram sa yiiɗi daranede on wawi rafi reedu sa ronki jibin falillahi hamdu gorago te kadi ko ɓuuri kam hen welde kala debbo jiɗɗo joom galle jiɗɗo resede so lootima a resaka a wonta resede ha dawa maya on engagement ka min ƴettuɗo a nanta coddede benis kay ha dawa maya so lootima a resaka sa woni célibataire a ronki resde o nanguima sa resani anda o wonta resde en karani affaire propagande noon enen meeɗa haalde ko fate bangguel ceernagal kono ɗum ko enen ƴetti garante o te kala ko mbiɗamo liggonomi so tawi o wawa o wiyanma ɗum mi wawa wallahi eyyi ɗum kam Kalidou aɗa min meeɗa joɗade mbaɗƴetta garante hay goto wonto ndewdum e makko mbaɗa andimo te a waddimo yimɓe kadi mi waddimo yimɓe aɗan noon Kalidou aduna joni no hawni saaha aɗa wanna neɗɗo boom yiye ko mbaɗanɗa ɗum ko seulement tottu kalis ma wiye yiyani pour wasa yobde wiye yiyani way kanko omo senne Allah o yiima o yii hande jokkodira e ceerno
an ɓanndu ma no wonno rafiiji an aɗa anno ɓanndu ma no wonno rafiiji gila jokkodirɗa e ceerno jooɗa lebbi ɗiɗi lebbi tati ɗi noon rafiiji natti dilluɗo mbiya ceerno anda heɗata so mbelama so noddi mbiyon ko ceerno Mody waddi kam e ma walla mbiyama ko Kalidou waddi kam e ma minen ala probléme minen ƴetti garanti min ƴetti garanti o non ɗo numéro makko nan ɗon numéro makko o nan ɗon ceerno Amadou Louty Ba toon to Nande o salminama no fewi en calmini joom galle e joom suudu makko kamɓe fof ɓe calminama nandunaɓe ko yimɓe moƴƴuɓe kamɓe dal goni sponsor gandal ceerno Mody heddiɓe kadi yooɓe gar ɓe mbaɗa sponsorisé émission ji dogoji e nder Piindi TV te ko mbaɗɗen ko kanko wiyani mbaɗen ɗum kanko taw ko sponsor tahno ɗum ummade o wiya gadde caméra ji pilmon kam mi waɗa grand boubou o yiiɗa photo ji makko yiiɗa haydara kala jiɗɗo andude ceerno Amadou Louty Ba ƴettu oto jaaha ndam ma andu gandal nen galle mabɓe anani ko bin noon o waɗi sponsorité émission wayno en kaalat kaali émission neɗɗo watta ɗum sponsorité e guinnata inde makko way hay ɗum welani heddiɓe kadi yo ngar mbaɗa sponsorisé émission ji keddiɗi ɗi par ce que ligguey o ni muusi te kadi ni namni balla waɗa saaha neɗɗo nana neɗɗo wima mboɗo yiiɗi wallude moon kono mi anda to ndewanmi wona gonga ɗum kam wona gonga Kalidou mboɗo yiiɗi wallude mi anda to ndewat ɗum wona gonga ɗum ni wawa Kalidou jogorɗo wallude wallat non gogo gogo Kalidou no mbaɗɗa ha keɓɗa numéro Kalidou nodduɗa ɗum mbiɗa ɗum mbaɗa yiiɗi wallude mi anda to ndewan sa rewi ɗon ma wallu aɗa wawi wonde caggal leydi mom cooɗa émission goo cooɗa émission mo dokkaɗum yimɓe haysa ala produit Seydou Ndiaye on kadi nan Belgique woniri Belgique tan ñamde amour gorul kote o wawa sodde émission salmini Coumba Sall mi salmina wa wuuro makko min no wa wuuro makko o anda ɗum min wiye o émission kam ko Seydou Ndiaye soodi émission haysa ala produit hay ɗum ne ko ballal boyo wona Belgique tan ala ko woni to sona association non noona ceerno men ceerno Mody Aidara ɗum wonno seeɗa tan ko français wiyata entre parenthèse e tintinde mon min dañi sponsor teddungal moon numéro ceerno Amadou Louty Ba nan duuɓi tati gandal ceerno Mody ndaw ko hertini duuɓi tati gandal ceerno Mody Kalidou hay saha yimɓe ɗum mbiya gandal ceerno Mody no leela arde walla gandal ceerno Mody Kalidou courant yoɓete facture yoɓete caméraman uji ɗi yoɓete ala ko yoɓetake ɗo te ana salaire ma ni seeri min e Macky Sall min caisse noire jogui min nder Piindi min mi yoɓetake salaire caisse noire jogui a nokkat tan mi nokkat tan wallay non ɗon kala jiɗɗo émission gandal ceerno Mody no ara ñande foof yoɓe ballo gandal ceerno Mody nan ɗon yoɓe ballam yoɓe ballo gandal ceerno Mody yoɓe ballo gandal ceerno Mody ceerno sen jalti ɗon seeɗa en calmini dandanaɓe foof ceerno Amadou Louty Ba merci beaucoup a jarama a walli a jokki endam won ko ñurnomi kaalen e leñol ngol seeɗa hande yiyen guindiyanko gonɗo e leñol soit que jimowo walla mogiyanke walla musicien walla mo ganduɗa ko haaliyanke walla mo ganduɗa ne darani leñol ngol wona hen guila no woni suka ha naywa taw haydara leñol ngol ruttanimo wona ko innira wona ko rokka wona ko holla tawa haydara ɓe mbiyat tan ndeysan kaari meeɗino wadde walla ndeysan kaari padat ha maya ɓe padat ha maya ay Kalidou ay neɗɗo so darnima ko gonɗon ko daranoɗen ɗum ko firti ɗum hande Kalidou bammal parenthèse tan bammal walla hande bammal tan ceerno Ousmane Hammadou Diop sehin men baba Ousmane Hammadou Diop eɗen calminamo hande omon jooɗi wuuro makko omo awa gawa makko te hande Ousmane Hammadou Diop mi yaari ɓurɗomo wawde yimde e pulaar walla jimɗi ɓurde wadde sens jimde Ousmane Hammadou Diop a wawa heɗade jimol Ousmane Hammadou Diop te wiya ndeysan te est ce que omo jogui auto namno nda est ce que mo jogui laana ɗum namnoɗa ɗum woni question o taw mo jogui laana yoɓe ballumo daña moteur o tampe awjuɗi auto kam haala te Kalidou ala haal pulaar biyo mi anda Ousmane Hammadou Diop ala haal pulaar biyo mi anda Abou Diop eyyi Abou Samba Diop joom RTS joom andu sa andi andin andu sa andi andin Kalidou ala noɓe kaɓiraki pulaar Abou Diop galle makko sa yeehi sa jole auto makko so jippima o jippoto dogo hocce biri o fawe pon o kala pon nda auto ala frein ame ala frein ame auto Abou Diop so wirtima ma ɗoñ gaccuur po échauffement o moƴƴani a faami te enen halpulareɓe eɗen parnoreɓe ndeysan Abou Djouba nen ɗo nanani jolf haalata jolf gonga ɓe parnortoɗen noon en mbaɗat feere kala jiiɗoɓe waɗaɓe respecté ƴeew bammal nde o yeehiɗo Afrique du Sud président Afrique du Sud Nelson Mandela waɗimo invité ko wonete million ngaji no gone e stade yimɓe nde o yimi anglais ha paari o yimi ko pulaar
ɗum ɓuri famdude ko bammal waɗi ko di kalit eyyi sa ƴeewi kadi film o makko Black Panther oɗo jawtude film tubakoɓe dande pulago ni nane hen on ɗon nane film o ƴetti meilleur film eyyi Black Panther ƴetti meilleur film Volof Podoro Volof Podoro no wiyete festival makko festival du fleuve o eyyi on ɗon anda Amérique naaɓe jiiɗi ɗum sodde pour bammal watta wadde festival o 3 jours ɗi walla une semaine fleuve waɗa ɗum Amérique bammal wi ko Fouta mbaɗanmi ɗum o yo yeeyani o yeeyani ko Fouta mbaɗanmi ɗum Fuutankoɓe duttinanmi teddungal eyyi te so festival o yoni Podor a yiyat laaɗe ɗe cosaan subalɓe foof yalta sa wi wallude ɓe cikka ko jekkita wecce totta walla corna neɗɗo wutte e paɗe mukki paɗe mukki walla tengade walla jaltina cassette noddama mbaɗa jawguel ma mbiya ay bande mbo wanni kam ay bande bamma mbo wanni kam walla hakke Aboudiouba wannimi ko hirde wanni kam ko hirde ala sens yoɓe duttinɓe teddungal te sarande enen nalankoɓe men c'est rare hande mbaɗon bammal jiiya ni dogna oto no mbaɗo ni oto waali sekko ila to ƴetta ɗum wanda sa ƴewtini ɗum ne ñande bammal so ɗum gayne ñande so ɗum ko gaynowo te bammal oto cikkuɗa bammal ala kaali te ko waɗi koye musique waali waɗani feccere feccitande ɗum eyyi ala mo woynani bamum waali waddete e bammal wawi wona waali gonga walla wona gonga wawi hande boyo wawi ko wawa boyo no wawi wadde ko wawa wadde gonga ndeysan hande bo waali gila ari to gandeten kaaliɗo enen kadi ray dakka en sahan joɗɗa kaala jofa mbima haal pular eyyi mata wona haal pular eyyi walla émission ma kaala hen wolof ɓe mbima kaale pular walla mbaɗa commentaire français ɓe mbima windu pular eyyi kaaliɗo waali gila e wuuro soyi no tertorani hay bammal meeɗa tertorede gila bammal woni bammal hande meeɗa tertorede ni nder Fouta a haali gonga de gonga mettude noon kono gonga ko gonga kalmi eyyi o way kono président ni hay président ñande hen waali ɓuuri mo toon gara eyyi te won guure ɗe ganduɗa hande soɓe jiiɗi concert ɓe noddoyata ko waali goppaɗo bammal walla ɓe noddoya goɗɗo goppaɗo ɗo enen mbawi nalankagal men Aboudiouba contrat makko Fouta est ce que timmi 250 000 ala ɓuuri ɗum kam timmi ka hay sino 1 million ɓe nodda goɗɗo ɓe ndeɓa ɗum 7 millions ɓurniɓe ɓe nodda bammal ɓe tottomo 7 millions a faami ala haydara ko innira walla jaaha Fouta ɓe mbima ngal ɗo leegal inniraka Elage Baba Mal ngal ɗo leegal Aboudiouba innira haydara sona o maaya mi sikkani kaali dande maayo ñande waɗa godoron yo innire godoron bammal eyyi no wawi wonde de min mi duki ha mi tampi lawol dande maayo ngol ko fota waɗede godoron yo innire bammal wiye lawol Baba Mal o fawa hen oto makko anda ɗum mi ruttinama ɗum teddugal haade mayde eyyi gonga wonko waɗani leñol ngol ala ko kaaliru bammal leñol ngol so wonno neɗɗo wiye bammal woni hoore nde gonga tawde kanko wiyete dande leñol kanko won dande leñol ala to nawan dande hande bammal nawi dande leñol min babam wawa ɗum toon nawde an bamma wawa ɗum toon nawde ala oto wi hen Baba Mal ala gonga tan kaldeten goɗɗo bamma wawa ɗum toon nawde mi jaaɓi Wembeley stade Wembeley Angleterre bammal hebbini ɗum ha wi dut yimi toon ko pular yimani séréer yimani jaaw yimi ko pular to nawi ɗemgal pular ma famɗu nawɗo ɗum toon te wona bammal tan hande sa ƴeewi hay waɗannoɓe tagge Baba Samba Ruudo en yo Allah yurmomo yaafo tagguiɗo ha jeehi ha tagga Samba Ruudo taggi ha tagga haydara a wawa yaade min andata bon wuuro makko au moins sa wonne monument wuuro makko wiye ɗo descente monument Samba Ruudo nden ɗo wonno wuuro Samba Ruudo Baba Tidiane an kam mi haalani haala mum ala ko wonnani a wirtima galle a wirtima gamaji a yi galle mo yew ala hande kadi ko inniraɗo ko tinɗen ko mawni dal ko mawni eyi ko waɗi symbole ko gandanɗa aduna foof anda ɗum ɗo no waɗi symbole wawi mbaɗa tabloyel ma gotel mbinɗa hen Tidiane an mbiya ɗum min guinnir Tidiane an non ɗon te mayde ko bettata jammo e jaam yimɓe ko ummotoɗo mayde bettata a faami a darono to leñol ngol ɓe mbima ndeysan Thierno Mody kanko waɗannoɗo Ganndal Thierno Mody hande o fini o yeehi o naati leydi yimɓe natti yiide Thierno Mody aduna Kalidou ayi an yewtere min mi ƴetta ɗum yewtere o sérieux an Kalidou an ɓuuri hande e yaade Kalidou Thierno est ce aɗa an billahi Fouta ɓurnomo ɗon ɓayde ala hay makki an ɓuurimo ɓayde Fouta hayana Kalidou aɗa ɓay hay an aɗa ɓay Kalidou so ƴeewi Fouta min kala ko gasmi aɗa wawi ubbude non komi ganduɗa imagine toi an no meltinirta yimɓe enen ka ñaɓortoɗa question ngaji ñande cuuɗiɗa holɗum tan ɓe mbiyata ɗum ɗo ko hana an kay ponnoɗa miijade a fonna kam wiide Thierno Mody min so Allah itti kam an so Allah ittima ɗo min no potmi woyir no potmi gurdamam no foti waade noon poɗɗa kam namna
nanno ceerno men ceerno Mody Aidara kono ceerno sen jalti cadre daraniɓe leñol ngol oɗo yinno kaalen seeɗa e Casamance ko fati e banggue rewɓe leeɓe Casamance ɓe a yiide balɗe Casamance dilli no feewi ha won militaire uji waraɓe toon te ɗum kadi wona lawol te an a woppani hay nokku te Casamance koye Sénégal jeeya ko kalta hen tan rapidement mayɓe ɓe yo Allah yurmo yafoɓe Khalid président Macky Sall yo ƴettu décision makko ferme e nder Casamance mintereɓe yoɓe ƴettu décision ji mabɓe ferme e nder Casamance ala ƴettidde kay kamɓe kay ɓe ƴettino Khalid Casamance haɗema jibinede ha hande Casamance nen toon sa haali am de sémori ɓe mbaɗa calme 2 mois 3 mois 4e mois ɓe mbaɗa yimɓe tato ɓe wiye Casamance sémori la PA Casamance enen fof eɗen jiiɗi jaam e nder Casamance way caggal ko ni Casamance yarat min ceerugol mi sikkani yawa dañde jaam wona robeleɓe ko bandiji salte waga bon ceerno wat sesmi haalanma ko robel kaltaɗe Khalid hakkude robel e min ter gonɗa min ɓuuri ɓe wonde robel fof Khalid robel ko cuusal tan ko bandiji salte e waga bonji gon toon no mbaɗa embuscade yimɓe no mbaɗa violé rewɓe no jagga mintereɓe no mbara pourtant souvent ɓe gara ɗo ɓe mbiya ɓe mbaɗi protocole pour jaam ara Casamance ɗum tan mbi mi yiiɗa Macky yiiɗa jaam ara barki Rasulullah kala mawɗo robel gummiɗo Casamance ari ɗo protocole yo soke ɗum ko dillinta ɗum ɓeyɗo ɗo dillinde yo dillu nda Khalid on garda no waɗa protocole yimɓe no foti waɗi gongode yimɓe no foti waɗi walla jeeya gonɗo robel ha nayi o jooɗo wiya joni ko yiiɗe noddude jaam kam jiɗɗo noddude jaam mi jaɓata bone kam bone to ñalli hoto jaam waalo a nani yoɓe mbaɗa embuscade ladde nde kamɓe ɓuurma andu toɓe goni ɓe jaltina civillage ɗi fof ɓe mbaɗa bombarde ladde nde kono aɗan ceerno robel e yimɓe ko koddata kadi a heɓtinta robel ɗum woni kadi probléme o Khalid robel en ɓe kamɓe yimɓe koddat way eɓe gandi eɓe jogui siége uji e nder ladde nde e wuuro ɓe ganduɗa kam ɗo kam eɓe gandira ɗum e wuuro mo gandanɗa ɗo eɓe gandira ɗum wuuro noon kala sagat so yalti tan yo jolne oto nawe kaf hay heddo rewɓe tan min ƴeewa rewɓe woni robele walla worɓe goni robele a meeɗi yaade Casamance yo Allah suur nanno mi rokkamo 1 minute tan mbaɗa soufflé ceerno a calminen hen ɓe ganduɗa kamɓe goni fidèle téléspectateur émission Ganndal ceerno Mody ceerno Amadou Luuti Ba ko jolfuɓe mbiyata hande kanko mbaɗɗa diw beurre Khalid kanko waɗi kam diw beurre man momi diw beurre min kala balluɗo mi haalatde nan ɗon wadde en calminima ceerno men ceerno Amadou Luuti Ba sponsor émission men a numéro makko nan ɗon kono en calmini ceerno Chérif Mouhtar Ba ibnu ceerno Tidiane Ba ibnu ceerno Alaji Mamadou Seydou toon ɗo Madina Gounass eɓen keeɓo Daka o kono ceerno kono Daouda Ba toon ɗo Italie on kam wona ceerno Daouda Ba toon ɗo Italie jeeyaɗo Tamba en calminimo no fewi Salif Ndaw toon ɗo France jeeyaɗo Yacine Laké en calminimo no fewi ceerno Salif Ndaw kono kadi en calmini a tokoram Kalidou Thiam États-Unis Ibrahima Barka Ba Eva Ndiaye sehilma madame Silla en calmini Eva Ndiaye la puissance Pël en calminimo kono ceerno la puissance Pël en calminimo kala gonɗo Mourtani ene diidori en calmini Mourtani naaɓe mention spéciale ceerno Mourtani yimɓe moƴƴuɓe tedduɓe yiɗɓe kadi Piindi TV Mourtani Khalid Djiby Sarr entre parenthèse an haali Mourtani omon Mourtani hanki kanko noddi kam wi kam ceerumo teddugal mo miija fof wannama ɗum ɗo Mourtani on Djiby Sarr muuma wocci omon Mourtani omo yero guufiye omo rokke kaltaji tan omo ajji omon teddine Mourtani naaɓe eɓe jiiɗi mogiyankoɓe en ballataman enen ɗiɗo kadi mbaɗeɗen invité Mourtani kam min kam mbaɗanni ñande jaami Mourtani mbaɗani sarenam président o ma yalto haalda en ko tawi wona meeɗino yaade kaheedi mbaɗa yaha kaheedi min dutta mina Ama Diallo ya hayde corona police o wi corona yimɓe mbitti Ama Diallo o yi déjà corona haali koko noon ceerno noon ɗona en jahat tan rapidement ceerno woni sehilam ko to biiɗo o woni ko caggal leydi omo yiide kaala e rewɓe dañoɓe joom galle ha para dutto daña suka manam ko jolfo wiyata am jekkeur am far waddu hen am jabar am guel waddu hen ɗum ɗon o haalani ɓen ɗon o haalani dañde gorko dañde debbo ha pare dañi guelɗe Khalid ko debbo mo ganduɗa ko desaɗo ha pare kadi jiiloɗa suka ma less Khalid Allah ko biɗo la darra wala dirara Ganndal yalti hadde ka yiiɗa aɗa waɗe hoto waɗɗum hay goto Khalid a resata debbo powa galle ma a ñallinta wallinta aɗa waɗa dohan mbiya debbo ma yo yeede ɓerde joguiɗa ɓerde o jogui
manam wat sa kambe pusate rewbe mabbe be mada sa yombat bonan kalidu fuuta do wuro mo mi innata innene hedde bokki jawe woddani gor suka debbo nan toon gorko makko nen Dakar do 5 ans yahan bokki jawe hakkundo e wuro mabbe paso ko kadni e le jaado fungolim e le nenorido endo min kam biro man mat jom galle makko endo yeyi o gam o Dakar o arani o nuldan jaban debbo ara te neddo ko neddo tan sa yi Allah wi sada danno namno jom suudu ma danno wawma fadde lebbi jeegom so jabi ngoppa délai ko lebbi jeegom kali sa jogori waɗoyde duuɓi ɗiɗi a namnoto jom suudu ma mbiyam mbaɗan ɗanno duuɓi ɗiɗi mbaɗan te enen sariya men ko 6 mois haaɗi so yo wawi fadde caggal ana haali so yo wawa fadde ceera jaaha wayde kaliɗa wo ana wona caggal leydi goppa debbo ma ɗo te an to gonɗa to a waɗani sérieux aɗa waɗa dohan weekend fof mbalda e debbo e appartement ma eyyi ɗum kam ko gonga min kam ɗum kam weekend fof mbalda e debbo e appartement ma goppa debbo ɗo no teena no awja no waɗa fof ha feere makko bona te wonɓe ganduɗa est ce que aɗa ɓe desi toon te lembir mabɓe jeewo mabɓe tinani tawre mabɓe tinani walla sa jiya gorko yaha ladde wona toon ara jaggora junguel cukalel sa haali wiye o ko ɓiyam te sinno ko debbo ma wanno ɗum ceera ɗum te kala gonɗo toon so nani joom suudu mum waɗama ga reedu wiyan mi seeri te an wata saaha mbaɗa toon debbo reedu deeɗi sappo kay walla sappo e joyyi manam neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo noon kaalir couple ko gañɗa mbaɗeɗa hoto waɗ ɗum hay goto couple yo wat sincére sa yi ha jogori resde lembel wi joom suudu ma kam jiɗɗo resde lembel ñalawma kaƴa kam resowo lembel so yonti ndesa te ceerno yoɓe neldat joom suudu mabɓe ɓe a yiyat ɗo gonɗo caggalleri taw ni jogui ɗo gueliyel mum ni ƴami ɗo manam no wondi ɗo e cukalel gotel mi haalimi waɗa appel aji mum wi ɗo ni nelda ɗum iphone uji ni nelda ɗum riyaji tawa joom suudu makko wayri hebde sah 20 € e makko lewru 32000 50 €. lewru ko 32000 CFA ɗum ɓe nulda joom suuduji mabɓe tawi sukaɓe mabɓe 32000 o cukalel ngel toon janggoya hen totta ɗum hen cotta million aɗa foppo 32000 o hen cotta sabunde soɗo wuppa e 32000 o te a jogui ɗo guel lewru fof nulɗa ɗum 100 000 walla 150 000 te iphone o haalaka kala mo jeeɗani debbo ma jogui ko ɓoƴƴo forñe aɗa andi ɓoƴƴo forñe ɗum ma jogui téléphone ɓoƴƴo forñe sa yecci ka yeer crédit iphone kam yo wormo iphone o miijaki ɗum ɓoƴƴo forñe woni baddi tuusuji baddi tuus nulda guelma iphone lamma omo nuldoɗa ko oto jaɓani kam ko o jaɓata ɗum eyyi ha para mbaɗɗa hen kadi mettere ƴiƴam sa haali ƴetteɗa sa haali gulleɗa kaaliɗo ay rewɓe neɗɗo yo hormo debbo kala ko gañɗa debbo ma waɗa fawmo e bon condition kaaliɗo debbo no weeli wondude debbo sa fayi ɗum e bon condition tan gondat te ceerno sa ƴeewi debbo ni yurmini ƴeew a yahat ñagoyoɗa min dokkuma mbayata kono punteteɗo ni woppo yummum e bammum woppo yummum e bammum ñana yangue ɓe puntuma ɓe codanma comci illayi ɓe mbaɗma makki ɗum fof ko ɓuuri hen yurmina an wona caggal leydi debbo ma wona ɗo bammakko rafe wiyama salmine ha bam cikka o fidiyat miyama ala yahani eyyi ɗum ko gonga kala desaro pour jaaha duttoɗa galle ma salminoyde bamma walla yumma joom galle ma salo te no fondement jogoraɗo jogoraki ma noon won joguiɓe joom suudu mabɓe noon normal min noon sasama waɗa général wona généralisé mini ceerno Mody haaldat kala jiiɗo hen hoore makko ko hen jeyɗa kono wonɓe ganduɗa kam eɓe joom suudu mabɓe normal mi yeehiɗo ɓundu sehilaɓe wonɓe France ɓe min mi yi joom suuduji mabɓe normal mbaɗa bâtiment mbaɗa hen clim mbaɗa hen wifi rewɓe mabɓe téléphone a ceeri jogui eɓen toppitoɓe wallahi lazim ɗum kam min fayi hen yitaram sehilaɓam eɓen France rewɓe mabɓe nen ɓundu eyyi nanno joni min taƴi gasi seeɗa tan ko uddirta e Saint Valentin mo ganduɗa kañum yimɓe jewti ɓe mbi Saint Valentin woni ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma yimɓeɓe yiiɗodirɓe ɓe cooda fleur uji kolla joom suudu ma walla kolla gorko ma aɗa yiidimo ko mbiyata e Saint Valentin ceerno haɗa émission o gasde kalid yidde wona ñalawma goto eyyi yidde wona ñalawma goto kaaliɗo an debbo ma taw ko Saint Valentin ha Saint Valentin codanta ɗum kaɗo feere makko boni te hitande ko Saint Valentin goto woni hen ko ñalawma goto kaaliɗo kono an ñalawma goto jitta kaaliɗo sa yoɓama salaire ma yaltu
saɗa hoot soɗot kado nawana joom suudu ma mbiyama nda ɗum ko kado ma so hiiri mbiyama jeehen resto jaaɗo resto te aɗa andi worɓe fulɓe ɓe cuusmi ɗum haalde noon wona fof eɓe mawnikini seeɗa yeeso joom suudu maɓɓe pour jeeya hen jippiɗo mum soɗoro mbuus walla wiye séri boy komin addanma ko furade tan won rewɓe ɓe gandanɗa mbima mbayri nande jetem kilno ƴame jetem hay innema joni worɓe ndewta hen he mbiyanma eyyi he aɗa anda miiɗi ɗum ɗo haalde woni mittinɓe mitin he mbiyanma hay innema ɓe neegui hen rewɓe so tawi ko farmata mbiyeteɗa soɓe ƴamma ɓe mbama wiide Fatima naggam kono soɓe ndesi ha wowi joni ko heema mbattanma he boynu he wanni ayiyat kaali debbo pullo aɗan debbo pullo sofani kaali pullo no diɗorno kala haalpular sofani wayade neɗɗo dogo ha soof liggo ha soof tawa ñamani ko moƴƴi yarani ko moƴƴi ɓornaki ko moƴƴi jogaki ko moƴƴi wonani kadi to moƴƴi ana jotto aɗa pawa ataya debbo ma wamba cukalel no wayi caggal makko no def curki no waɗa ɗum a neegui wiide bomo addumi naggal ma cukalel ngel walla mbiyama sonnayam simmi sonna munnaji sa weltan mi sodama munnaji harlaɗo pooɗa wonto ordinateur pooɗa munnaji tan wonto ordinateur debbo no yurmini kaali on ɓe ganda e ɓowli reedu yoɓe jurmo rewɓe kaaliɗo yoɓe jurmo rewɓe aɗa andi debbo walla debbo jahowo guese jippo tampa tawa mbaɗon ceeru muɗum ɗum jooɗi galla tan yahana hay nokku te kaaliɗo ayi rewɓe min saaha gorko resa debbo mo yiɗa ɗum bomo sewori kaali debbo so yiiɗi tan ko mbaba kala ko pawɗa ɗum muña sabu debbo ko yidde hangade yiɗira par rapport e gorko ɗum tawi ɓe jibina ko waɗi ba ceerno est ce que aɗani mi gayniro ɗon tan mi haalanma hunde goppani hakkille est ce que aɗa andi ñagotoɓe visa e ambassade uji ɗi ummotoɓe Fouta walla ummotoɓe Ɓundu aroɓe ɗo ni ñaago visa kamɓe ɓuuri yawde heɓde visa ko e wonɓe Dakar yummaɓe liggi ɗum manda saɗa ƴewtidi ɗum a nana tan ɓe mbima ɓunnunke o yeehi France mbiya ko huywere ko waɗoyi toon tawa ko yumma ko liggi ɗum e galle ɗum saha jaaha aéroport jiiya mo gandanɗa amour ɗum pimala amour ɗum pinal amour ɗum pamal ɓoccone wonata ɓoccone ni daso wolis wona kanko ko yummakko muñi ɗum toon kaali rewɓe no muñi gon worɓe yoɓe jurmo rewɓe kaali debbo so yiɗima ala ko añanma a faami wawi an noon gona puyɗo debbo yimma tan jooɗa joni anda won fuyɓe ganda mbasorto o hotta o heɗen seeri ɗum yaata aɗa ɗum puyndam jeeya puyndam jeeya gonɗa e debbo ma mbiya hay somi seerimo yaata walla aɗa ƴetto tan aɗa ƴetto mo handa hanma hodde gala bama an kiitaɗo mbaɗa no kaalir haɗa wawde ƴettade kaalirɗe debbo makko tan seela makko gara jooɗo guiƴiraɓe gara galle aɗa waɗa humilié joom suudu ma hakkude yimɓe ɗum wona lawol yoɓe tottu rewɓe respect kaaliɗo debbo ma sa ani am jekeur am far anne hoto wat am guel am jabar non ɗon ko kewɓe wiide ko tan sakkere ceerno Mody hay goto wawa e makko haydara mais ko haalata ko gonga ko ɗum woni ɗo hayso tawi ko gonga mettuɗo non ɗon minute aji men gaasi ɗum wonno hannde émission mon Ganndal ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo salmini sehilam kaali holon Amadou Louty Ba mi salmini sehilam ceerno Amadou Louty Ba eyi way ko jolfuɓe kanko woni sponsor ceerno Mody ñon am nañ probléme kaaliɗo duuɓi tati ala ceerno noon en kaali noon haala ceerno Amadou Louty Ba hande yimɓe paami gasi noon mi paranta publicité gasat mi jarata ala publicité kam gasat sabu duuɓi tati aɗa waɗa émission kalala ronki dañde mbaɗannoma publicité ceerno Amadou Louty Ba waɗi publicité mi salmini sehilam Ablaye Aw e Binta Aw eɓen to Amérique e yummaɓe mi salminiɓe no fewi salamu aleykum wa rahmatullah e salmin kadi ceerno Amadou Louty Ba mi salmini ceerno Amadou Louty Ba e ceerno Bocar hay kanko mo arɗo inchallah noon ɗon caatu walo weltanama no fewi kanko wonno e technicien ji e caméra mi salminani noon debbo mi yejjiti e tourado boy tourado omon France ko sehilam mi salmini kadi ceernam sehilam Amadou Louty Ba cat mi salminani hannde nayi Fatou Massaly tawi mom no yumana dara so dara safuma ha lawol gongol ɗo e Piindi TV émission mon Ganndal ceerno Mody ceerno Amadou Louty Ba sponsor officiel Ganndal ceerno Mody